laamu ngu walana kam gartam mi yani votantamon de déjà min komi kelɗo kartam ganda ko pewjo ton e ko mbatton mais ko mbattumi hakkille ko ɓiɓɓe leydi tan mbarton mi nani ɓe kadi étudiant e boursi mum pourta jagartaman ɓe keeɓino salaire e kursi mum mi hersini mais mbaɗa yaade moon oto colɗi jeeyaɓade yambane mars hay londe yimɓe jaranno nde on pamani ko kamɓe korsi eɗen ɗo maayi ɗonka daw ko coofi gonka eppi mbawi haala bonka ndi leydi elle sabot aɗa weldino e neɗɗo ni a tinata ha kaɓon haɗi kam yaadude mabɓe ko seyɗan dusat politique politicien mo jinnon wadde vocal tan ko iblis woni profil mi hayri kono minen min kulani tampere min jibina ko Fouta hakkude Diallo e Jambere yeɓ aduna foto mi nanguir ɗum ko janguere ƴew dognoɗo oto hanki ɓe mbiyanno ɗum ko joom weelo amol laamaki waɗi joomayɗo laamu so yimɓe donki doole nana jinno ko doole ñaamo gurdama men wona état ko biyeji coono ɓe pecce kallino seddo wona min tinani nono o galle fof waɗi ko président mum ɓiɗɗo galle ko ministre horejo leydi ko bamum min ɓooyi wasde tinde mon pour paamon élection ngaji gartan Fouta leydi ga pour ñaamon ɗo ambulance amen ko charrette puuche o gurwende journée mum heɓata salaire ko minen tan gondi e caɗele kono momin ceek duule ɗe min jaaha taw ko kaalis follere